أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرابي بدنتال أران رجولما، بندرابي heɗortoɓe en to YouTube to bandam Arandu Diine Ma, walla heɗotoɓe en to moftirde men Telegram. Min calmini moni kala e mon ɗo woni e no woniri. Min juurimomo, min jafnimomo. Windande nde ko khutba men aljuma mbaɗaten. Khutba men aljuma hande ko 17 lewru jeenaɓuru hitande ujunnaje 2021 ummorade ɗo e Nouadhibou. Windande nde ene heɗe ɗo e WhatsApp, walla to Telegram, walla YouTube ma lien o ar so jomum yehi ma taw ton. Kadi to YouTube to bindande ɓennude ɗe ene mbaɗe toon. Wonande jiɗɗo heɓde ko woni toon ko ene wawi yaade toon abono toon. Nde windande ari fof ma tawmo toon, so Allah haaji. Khutba men ñalawma hande ma jaafoɗon noon eɗen maɓɓa seeɗa. So tawi ko maɓɓoton kam min gandani. Tiitode nde ko in lam tarhamu falan turhamu. So on jurmaki on jurmetaki. Alhamdulillahi alladhi wasi'at rahmatuhu kulla shay'in. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل كتب ربكم على نفسه الرحمة. سورة الأنعام آية 54. إن جتي الله mo ganduɗa yaajeni yurmede mum kala hunde ko yurmede Allah yetti ɗum nde ɗum mo woni hunde. So wona yurmede Allah ala ko wawi wodde, sabu ala ko mbaɗanɗen Allah ko eɗen godira. Yurmede makko ɗum o heddiri en, ɗum o wodniri en, ɗum ne kadi o rokkiri en ko dañete ko. Hay jooɗade en ɓe gona Nouadhibou, ɓe gona nokku fo e nokku e aduna he, ndenda yewtere wootere, yewtere diine yewtade ga e Nouadhibou. Kamɓe fof aduna o fo renda fota hen nanal ko yurmede Allah saabi ɗum. Yurmede Allah addirani en ɗeɗo geɗe fof. Hankadi ala ko humpata neɗɗo. Won mawɓe yaaɓe so ɓe umminteno hande ɓe kaalane hono ɗeɗo geɗe ngoodi, ɗum haawarɓe no feewi. Heddi noon koko ɓe jii toon kam e bawɗe Allah, ma andinɓe ko wiya fof ene wawi wonde. Kono kam ma hawɓe e gurdam ɗam no wano ndenni. Hay leetere wonande jiɗɗa yettonde yettoto, haalaka noon jooɗade ene haalda, walla ni ene yiyodira ɗo yitere wawa soynade. Kono ko bawɗe Allah, kadi ko yurmede Allah. Allah mo ganduɗa yurmede mum ene yaajani kala hunde. En ceedima deweteɗo e gonga ko Allah tan, ala mo rendi e laamu makko. Kanko woni biiɗo to deftere makko teddude. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Joome ñaawi e hoore mum yurmaade. Kanko ñaawani e hoore makko wonde jurmotoɗo, wona omo wawna yo yurmo, wona wonko waɗana ha o yurmo,
alaa ko kanko tan ñaawani ɗum e hoore makko wonde ko jurmotoɗo to suratul an'am en ceediima wonde kohowo men o annabi men o nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ko maccuɗo Allah ko nelaaɗo Allah yurmendeeji ko yurmeende kadi wonande windere fof joomiraaɗo haali to deftere mum o wi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina to suratul anbiya'i min neldaanima aan sallallahu alayhi wa sallama so wonaa ka yurmeende wonande windere yo kisal e yurmeende e barkeeji Allah ngonan en e nelaaɗo o sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wona e koreeji makko wona e sahabaaɓe makko wona kadine e kala rewɓe e pele maɓɓe ina moƴƴini haa ñalawma jobdi wa ba'du usikum ibadallahi wa nafsi bi taqwallah so ɗum ɓenni mi wasiyima on jiyaaɓe Allah mi wasiyima hooram ne kulol Allah huutoraade konngol joomiraaɗo ɗo wi to deftere makko wattaqullaha la'allakum turhamun kule Allah mbete oɗon jurme ko yurmende nde woni fof ko ɗum yiilete ene dañire noon kulol Allah joomiraaɗo haali ɗum to suratul hujurati aya 10 فيا عباد الله لين القلب رحمة من الله تبارك وتعالى سايي الندو ولا أيي هورما نواد برند وندما ندو جرم ديرو andu ɗum ko yurmede Allah hokkuma ɗum ko sabu jurum Allah e maɗa dañirta ɗum wonde jurum deero ko yurmede Allah e neɗɗo addanta neɗɗo waade noon Allah haalti nden moƴƴere nde waɗani nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ɗo haali to deftere makko to suratu Ali Imran o wi فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين ويقول سبنجرم الله إمادا an nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum addi newaniɗaaɓe sa wonno ƴagguɗo sa wonno mettuɗo joorɗo ɓernde maɓe ceertanno sarama maɓe njahanno ɓe goppuma jooni noon yawtu ko ɓe mbatmaa ko imsinanoɓe to joomiraaɗo diisnoɓe e fiyakuuji maaɗa kono kala nde pelliɗɗa e fiyaku wakkilo to joomiraaɗo nde wonde Allah ene yiɗi wakkiliiɓe to muɗum geɗe rendo geɗe aduna diisnodira maɓɓe pewji de ñaawore ummide to Allah ɗum ko Allah tan yamiri ɗum wakkilo to Allah golla Allah woni dokkowo ma laawol peewal ma jaafuɗen mi noon eyi dike tan muñe a nattu so Allah jaɓi وقد وصف الله تعالى المؤمنين بقوله jomiraɗo tawɗo o wasiyima gonɗinɓe Allah ɓe e konngol makko o sifima ɓe ya o sifima gonɗinɓe Allah ɓe o siforiɓe wonde koɓe jomiraɓe jurum to suratul fathi o wi ruhama o baynahum koɓe yurmodiroɓe hakkunde maɓɓe ay ɗum ko sifa moƴƴo
Allah siforima ɗum gonɗinɓe Allah ɓe wadde noon fala imana illa bi rahmati ndeke en gandi gonɗingol Allah timmugol laaɓgol dañataake so wona wonde e njurum wa iza nuzi'ati rahmatu min alqulubi wal iyadu billahi ta'ala faman yasma'u wa yusghi li shikayati almazlumin wadde so tawi yurmede ɗoofama e ɓerɗe eɗen mooli Allah e on sifa yurmede ɗoofede e ɓernde neɗɗo kono so yurmede ɗoofama e ɓerɗe mo jiiɗa fof ɓuri yorde ɓernde e goɗɗo o ngan sanga hol kettotoɗo hol keɗotoɗo goytali tooñaɗo nden wonata ko laamɗo ne yurmede ittama e ɓernde mum te ko kanko heɗotono tooñaɗo o wawa ittande ɗum tooñange mum so yurmede iwe ɓernde makko noon hol keɗantoɗo tooñaɗo o ha ittana ɗum tooñange mum ɓe Allah lomtinno ga yo keɗo ɓe iza nuzi'ati rahmatu min alqulubi faman yasma'u wa yusghi li shikayati al-yatama wal aramili wal masakini wal ba'isin wa ashabil hajati eɗen mooli Allah so yurmede ɗo faama e ɓerɗe holmo ene heɗo hetto goytaali alyatimeɓe goytaali fiɗɗuɓe jooɓa walla diwɓe no ɓe mbayi waawde woytaade jooni ni wonde worɓe ngala goytaali miskineeɓe walla ɓen ɓe ngannduɗaa ko waasɓe goytaali joomiraaɓe haajuuji en so yurmeende ɗo faama e ɓerɗe hol hettantooɓe ɓeeɗoo goytaali mum en eɗen mooli Allah iza nuzi'ati rahmatu min alqulubi faman yasma'u wa yusghi li aminil mutaawwihina wal mafju'in so yurmeende Allah ɗo faama e ɓerɗe holimo ene hetto e umaali muusnotoɗo e on ɗenƴiiɗo hol kettantoɗo ɓen ɓe Allah lomtinnoga yo ketto yo mballu hol jogorɗo wallude e on saha e heymon jiyaaɓe Allah ya ibadallahi arrahmatu walliinu ida dakhala qalbal abdil mu'mini asbaha sahibuhu yahinnu wa yashtaqu ila al-amali as-salihi wa yabhasu an maradati llahi ta'ala jiyaaɓe Allah yurmeende e newaare feccitgol ɓernde e geɗe ɗiɗi so tawi ɗe naati e ɓernde maccuɗo Allah gonɗinɗo Allah on maccuɗo Allah mo yurmeende e newaare naati e ɓernde mum o wattina omo yiɗa omo yeewna omo horsina gollude golle moƴƴe ko ɗum tan woni ko yiiloto kadi o yiilorto ɗum ko omo yiilo mbele ma Allah tedduɗo towɗo o sabu ngantanga yabi'u nafsahu wa malahu lillahi ta'ala yabtaghi bidhalika al-ajra wal masubata min Allah ta'ala ngantanga o yeeyata hoore makko o yeeya jawdi makko o yeeyondira ɗum e joomiraaɗo tedduɗo towɗo o omo ɗabba e nguun jeygu dañde baraji dañde mbarjitaari ummorde Allah tedduɗo towɗo o joomiraaɗo haali to deftere mum to suratul baqara aya 207 omo wi toon wa minan naasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi wallahu ra'ufun bil ibad nana e yumɓe mo ene yeeya fittandu mum holko yeeyri ndu ɗaɓɓude mbelem ma Allah
nde wonde omo andi ko Allah woni cattuɗo jurmogol e jiyaaɓe mum e heymon jiyaaɓe Allah birrahmati yurhamul insanu wa biha yukrimu Allahu ta'ala al-mannanu abdahu ar-rahima fi dunya qabla al-akhirah ko sababu nde njurum neɗɗo o yurmorte a wonat jurmotoɗo Allah yurmoma ko sabu njurum Allah tedduɗo towɗo o teddinirta maccuɗo mum jurmotoɗo e aduna ko adi lakara o teddinma aduna ko adi nde aɗa yaha lakara sa ari toon ne teddineɗa ko sabu wondema jurmotoɗo ko sabu njurumu o de fa yufarriju biha karbahu dunyan wa ukhra ko sabu njurum mo jurmotoɗa o on de Allah yurmortoma Allah yolɗinanma sokammeji ma aduna e sokammeji ma lakara wa yaj'alu lahu lisana sidqin fil akhirin Allah hokkamo kadi ne mantore moƴƴere e aroɓe wattan makko kala e makko ko moƴƴi ko sababu nde njurum mo Allah yurmima o dañirtamo ko sabu njurum mo jurmiɗa tagore Allah o Allah yurmoma on njurum noon rontinanma ɗeɗo geɗe kalaɗe muñe tan ɓe njayi ɓe muñat tan birrahmati yuksal aari birrahmati yut'amul jaa'i'u ko sabu njurum kolɗo o holtinirte sa yi neɗɗo o dañi comcol waɗi e ɓandu mum ha terɗe mum ɗe o añi ɗe o añño jiyeɗe jiya sabu comcol ngol suuranimo ɗen terɗe ko sabu njurum Allah ene wawno wadde mo no waɗi haywanuji keddiɗi ɗini no waɗi mbewani laacinana huñi kono noon ay ko sabu njurum Allah yurmimo waɗi neɗɗo o e suuroɓe terɗe mum en wadde neɗɗo o holtinirte ko sabu njurum keyɗuɗo o ñamminirte ko sabu njurum ɗum Allah ñamminirum ɗum an ɓurɗomo sembe ga e aduna o kadi ñamminirɗamo ko sabu njurum wadde birrahmati yumsahu ala ra'sil yatim sa yi hoore al yatim ene moome eɗen jamire yen moom yen jurmoɓe ko sababu ne njurum birrahmati tufarraju kurbatul makrubin wal mu'sirin ko sababu ne njurumte yolɗinte sokammeji suninaɓe walla ɓen wasɓe ko sabu njurum sokammeji maɓɓe jolɗinirte birrahmati tuftahu lil abdi abwabu rrahmati min Allahi ta'ala ko sabu njurum mo njurmotoɗa ga o ɗum de Allah udditiniranta jiyaɓe mum damuɗe yurmede ummorade e makko kanko jomiraɗo tedduɗo towɗo o ko sabu njurum wotu yassaru lahu asbabal khayrati o newnane sababuji dañirɗi moƴƴere ko sabu njurum neɗɗo dañirta ɗeɗo geɗe birrahmati tuhganu dima'u sa yi ene wiye so neɗɗo wari yo warte ko ha ƴiƴam ɗam reeno ɗum ne ko holko saabi ɗum ko sababu ne njurum ɗum ƴiƴameje ndenira mbasi rufete birrahmati yuhafadu ala al a'radi ko sabu njurum ɓalli ndenirte mbiyeɗa hara wi e neɗɗo o ko yiɗa wiyede hara haala e ɓandu makko ko boni maana hara ñoh hara tooñ ko sabu njurum ko ɗum jogori jibinde ko ɗum ɗo njurum mum Allah yurmi on haɗi on ɗeɗo geɗe njurmodirɗon mbasɗon waddude ɗeɗo geɗe birrahmati tusanul amwalu sa yi jawdi ene reene ko sabu njurum Allah yurmi on wiyon nden jawdi horon bonno jawdi mon birrahmati yakunu al ata'u dokkal
ko sabu njurum ɗum wonata sababu dokkal a yurmoto dokka a yurmete dokkeɗa birrahmati yakunu al-abdu min tujari al-akhirati la min tujari ad-dunya ko sabu njurum mo Allah yurmoto ma moƴƴan ma o jogoɗa haqqille ganda oɗo aduna o wona ñiiɓeteeɗo ko birteteeɗo mbasa ligganade mo ligganoɗa laakara so Allah itti o njurum haqqille ma fof haalata koye aduna ko aduna tan liggantoɗa nde wonde noon wonko woni caggal aduna so tawi a ligganaki toon sa ari toon caɗele mawɗe nan toon Allah yurmo ma noon ligganoɗa laakara mbasa ligganade aduna jomiraɗo ene yurmi jiyaɓe mum e heymon jiyaɓe Allah arrahmatu khuluqu hadha ad-din oɗo diine woni maande makko ko yurmende woni sifa makko ko yurmende woni logo makko ko yurmende fali kulli dinin khuluqun diine fof mo Allah adduno omo jogi tiitonde wa khuluqul islami arrahmatu diine islam oɗo noon woni tiitonde mum ko yurmende وقد كتبها الله تعالى على نفسه وسمى بها نفسه يرمende jomiraado tawdo o nyaawani dum hoore mum o inniri dum kadi hoore makko o wi kataba rabbukum ala nafsihi rahmata jomi mon de nyaawi e hoore mum yurmende mineran سورة الأنعام وقال تعالى جمرا لنا حالة سورة البقرة آية مدري اتشفن لجيكم اتسي ومبيث وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم دوثيد من عوق دوثيد غور لا إله إلا هو دوثيد على سوانا كانكو قل كانكو الرحمن الرحيم kanko woni jom yurmende huppudinde kala hunde omo heññi ɗum e nden yurmende julɗo o ene heji hen kefeero o ene heji hen moƴƴo o e bonɗo o fof ene keji hen hay jaaɗo koyɗe bonɗe wi yo Allah suuram Allah suuri ɗum o naati hen sabu so wonano juruma Allah a wirtotono kono Allah heññuma e yurmende he suurma so wona mbirta hoorema Allah nana suurma tawa mo badduɗa bonande o mo mbaɗanɗa bonande oɗon gondi jamma e ñalawma oɗon jaada kono o tinani hen haydara nde wonde Allah nana suurma nden yurmende ko huftudinde moni kala heƴi hen kono arrahimu Allah woni joom yurmende heerinde nden ko julɗo tan jeeyi aduna ko julɗo tan laakara ko julɗo tan jeeyi وروى الإمام البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يقول إمام بخاري وحبري قا أبي هريرة يولي الله ونئمم ومن ناري نلال صلى الله عليه وسلم إنذيا إن الله خلق الرحمة يوم خلقها 100 رحمة فأمسك عنده 99 رحمة وأرسل في خلقه كلهم رحمة واحدة فلو يعلم الكافر بكل الذي عند الله من الرحمة لم ييأس من الجنة ولو يعلم المؤمن بكل الذي عند الله من العذاب لم يأمن من النار ومن نار نلال صلى الله عليه وسلم بي
joomiraaɗo towɗo o tagi yurmeende ñande o tagi yurmeende nde o waɗi yurmeende nde 100 geɗal o jogitiito makko to 99 geɗal yurmeende o neldi e tagoore makko nde fof no fotiri yurmeende wootere ko ari gaa ko no wayi famɗude e fodde ko heddii toon ko hanno keefeero anndiino ko woni to joomiraaɗo e yurmeende keefeero fiftotaa ko dañde aljanna yurmeende wootere arnde gaade gooto fof heƴii heen ko njiiɗaa ene doga ko fof ko heen dogi ɗi kiba noon 99 keddiiɗe ɗe o wii walaw ya'lamul mu'minu bi kulli alladhi 'inda allahi min al azabi so gonɗinɗo Allah anndino ko woni to joomiraaɗo e lepte no foti gonɗinɗo Allah on e lam ya'man minan naari o hoolotonoo ka naatde jeyngol jiyaaɓe Allah laqad kataba rabbuna azza wa jalla ala nafsihi arrahmata li'ilmihi subhanahu wa ta'ala anna ibadahu afqaru ma yakununa ila rahmatihi joomiraaɗo ñaawi e hoore mum wonde jurmotooɗo sabu anndude mo kanko joomiraaɗo tedduɗo towɗo o wonde jiyaaɓe makko ɓuri hatu jinde ko ɓuri hatu jinde ko ene ngona e dow mum ko yurmeende kanko joomiraaɗo o haali to deftere makko to suratu fatir aya 15 omo wi toon ya ayyuha nnasu antumul fuqara'u ila llahi wallahu huwa alghaniyu alhamid hey mon yumɓe onon ngoni harjinɓe e Allah Allah kañum woni jondiniiɗo jettaaɗo ko onon jogii to Allah haaju fa afqaru ma yakunu ilayhi nnasu arrahmatu ko yimɓe ɓe ɓuri harjinde to joomiraaɗo ko yurmeende wa ida arada allahu taala saadata abdihi mala'a qalbahu birrahmati so Allah haaji e maccuɗo mum malal o haajeni maccuɗo makko malal o hebbintu e ɓernde maccuɗo makko o yurmeende wona jurumdeero hatta ya'zuma khayruhu ɗum ko haa moƴƴere joomum o waawa heewde wa yudaafa ajruhu baraaji joomum ɗi kadi mbaawa soweede wotu kaffara khati'atuhu bakkaruuji joomum mbaawa hafreede momte woturfa'a darajatuhu so Allah hebbinii e ɓernde neɗɗo yurmeende ɗeɗo geɗe fof o daña kadi o ɓamtanee daraja makko mo ɓernde mum hebbinaa yurmeende o heewat moƴƴere o heewat moƴƴi o momtante pergitte makko o ɓamtante darajuuji makko ite eɗen nganndi alaa mo ɓernde mum hebbinaa yurmeende haa yettii nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wadde wa as'adu nnaasi ala al itlaqi huwa sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ɓuri maleede e yimɓe ɓee kala e wellete wonaa ɓe e ɓe alaa ko fof to renndi ɓuri maleede ko nelaaɗo mo jam e kisal woni o hol sababu hayso qaala ta'ala anhu nde joomiraaɗo wiimo wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina min neldaanima so wonaa ka yurmeende wonaa aɗa hebbinaa yurmeende jooni aan ka yurmeende wonande windere ndeke noon en nganndi nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓuri kala hunde maleede rewi heen ko summa man sara ala sayrihi dewɗo e selo makko wata khallaqa bi akhlaqihi sallallahu alayhi wa sallam jikkini jikkuuji makko kanko sallallahu alayhi wa sallam ya ibadallahi wala tunza'u arrahmatu illa min shaqiyyin nganden yurmeende ɗoofetaake so wonaa e malkisaaɗo kala mo njiiɗaa alaa yurmeende anndu ko malkisaaɗo hono no ardi e hadis nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tedduɗo
محبردم شيخاني عن عائشة رضي الله عنها قالت يوم عائشة أوي جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ندو دويانك إغهودا وأري أن الله صلى الله عليه وسلم فقال تقبلون الصبيان وي onon de kam odon buuco sukaabe mon fama nuqabbiluhum o wi minen non kam min buucata ko sukaabe amen nelaado sallallahu alayhi wa sallam jaabimo jaabowol dabbol kadi moftugol fof sabu nelaado sallallahu alayhi wa sallam wimo awa amliku laka an naza'a Allahu min qalbika ar-rahma ni wonko mbawanmami so Allah ɗoofi e ɓernde ma yurmede ndeke ko jogiiɗo yurmede wawata ɓuucade sukaaɓe mo ala yurmede wawa ɓuucade sukaaɓe e joni so Allah ɗoofi e ɓernde ma yurmede a wawa ɓuucade sukaaɓe ma on mbawa ɓuucade sukaaɓe mon ala ko min mbawi e mon firti ko nelaɗo añanimo njoor ɓerndagu makko wona wonde jomum o ɓuucade cukalel addantama wasde wonde jamaro walla wasdemo tidde ala falaysa fi taqbilil atfali ma yaqdahu fi rujulati ene yiwa e gorago wonde ɓuucoroɓe sukaɓe ɗum ala ko bonnata hen haydara aw yuzhibul haybata walla sa woni ɓuucoro sukaɓe tan mbiyataɗa ka wona neɗɗo jomma daraja ala wona noon ɗum haydara findirani wonde ɓuucoroɗe sukaɓe wonata ko neɗɗo joom jurum ko ɓural ummorade Allah tedduɗo towɗo o ko neema Allah ina ɓurnira ɗum kala mo haaji e tagore mum en paami e nder hadise o lawɗinede ɓuucade sukaɓe tokosɓe tawde wona jogiiɓe tuuyo mo ene harma ɓuucade ɗum en nde ko hunde lawɗinande أين من يشعر بآلام أهل هذا البلد هي من خرو هيدي تينوبه musallaji yumbe ndido leydi walla leydi fo mbawdi wonde sa yidi mbiya yumbe ngallo dental tawde ko enen kaldata do yumbe deedo dente do yumbe ndendi fof wonɗo jogiibe caɗele ngoni wonɗo jogiiɓe musalla ngoni ɓeen noon ko jogiiɓe njurum ɓe mbaawi faabaade ɓe jooni noon hono ɓeen jogiiɓe njurum tinanooɓe joomiraaɓe musallaaji en ɓe ngoni to jumaa to ko ndiiɗo leydi wonno e ɗoone ko ɗiiɗo renndooji ko ɗiiɗo kaalata jiyaaɓe Allah لقد رب الإسلام أتباعه على الشعور بآلام ومحن الآخرين إسلام نهي والبه أمومبه إسلام نهي هوترتوبه دمبه اتنقل موسى اللاجي اتشاديل ودبه إسلام نهما كو ياتين موسى اللاجي ودبه ياتين تشاديل ودبه mbaɗa heen baawɗe ma mballa joomum en fodde ko mbawɗa wallude ɗum en ɗum ɗo woni ko islam ari janginten rabbahum ala shu'uri bi humumi wa ahzani al akharin islam nehi yumɓe ɓe ko yatin sokammeji e sunoji woɗɓe yatinan ɗum en ɗum mbaɗa heen fodde baawɗe ma yemi joni no mabbirami ni aɗa andi ko yaawi wittude ɗum anne tinanami ɗum ballami hen ɗum woni ko islam nehi yumɓe ɓe ɗum islam janginta yumɓe ɓe tawde min mi tini mbeɗa mi yaha banggue mo jaami o ko mbanmi ga e hulɗo ko mi jogo temps joɗade mbeɗa watta e pular mbeteɗen nana anne aɗa andi ko yawri mabɓo o mbiyami ko ɗum ɗo yawri mabɓo ballami hen sabu mbeɗa tampiro gonmi ɗo ka annahum jasadun wahidun islam nehi yumɓe ɓe ko yoɓe gonna ɓandu woturu
wonde ɓandu woturu no wayata ƴeewaten ko haala nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nafoowa ka ɗo wiino masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasadi idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma o hokki yeru o wi sifa gonɗinɓe Allah to jiɗodiral maɓɓe no ɓe mbaadata to jurmodiral maɓɓe no ɓe mbaadata to newodiral hakkunde maɓɓe no ɓe mbaadata ɓe poti waade kono ɓanndu wooturu ɓanndu idha staka minhu udwun so tergal gootal woytiima e ɓanndu tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma dendaangal ɓanndu ndu noon nootondirat hinkiƴinaade ronkude ɗaanaade e faawngude mabɓo ko kine nanngat hoore kono ko nawi heen koyɗe juuɗe haa joomum lelo ronka gollude ko gollatno feɗendu musooru ko nawi heen ɓanndu fof haa faawnga ko renndude jiida yumma e baaba ɗo muusi e ɓanndu hee fof ko heddi ko fof tinat ko noon gonɗinɓe Allah poti waade oɗo wonko heɓi ɗum enen fof ndenden e makko ko heɓimo ko ndenden e makko muusallo makko o peccen e makko hoya e makko enen goto men fof ronda hen seeɗa min mbiɗen heede fittade onon keedone andude ɗum kamen muusi noon mbayata روى الإمام مسلم عن النعمان بن بشير رضي الله عنه وقال صلى الله عليه وسلم وي نلادو جمع كسال وني اووي إن المؤمن للمؤمن كالبنيان يسد بعده بعدا وي غوندين الله hakkunde gonɗinɗo Allah e gonɗinɗo Allah ɓe mbaadata ɓe poti waadude kono maadi waadi ni maadi birikaaji ɗi ndendat wona huɓeere wona suudu neɗɗo o wona nder noon no maadi ndi waadi ni ko ni gonɗinɓe Allah ɓe poti waadude gooto e maɓɓe fof nanga e goɗɗo o ɓe ndenda ɓe ngona huunde taw wonaa gooto fof woppe baŋnge mum ni gonɗinɓe Allah poti waadude nde o haali ɗum kanko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o seŋondiri peɗeeli makko tindinta ko islam mahi julɓe ɓe ko e ngoroondi ngootiri tiindi musiɗɗaagal e ballondiral ko woni hakkunde maɓɓe joomiraaɗo haali to deftere mum wonde gonɗinɓe Allah ko ɓe musidɓe to diine wonde musidɓe noon ene riwi wonde añondirooɓe walla wonde tikkondirooɓe wadde wonde musidɓe noddi ko yo yimɓe ɓe jiɗondir yo mballondir yo goowondiral e gilli ngon hakkunde maɓɓe wadde oɗo hadis nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam omo habra gonɗinɓe Allah to ballondiral maɓɓe e to nanngondiral maɓɓe kala gooto e maɓɓe e goɗɗo o ɓe mbayi kono maadi cappinaandi tiidnaandi ndi ngannduɗaa waawaa tiidde so wonaa tawa nanngondiriri hono no ndiiɗo maadi nanngondiriri ni so a ƴettii birikaaji aɗa maha birik fof tan a fawi baŋnge mum a fawndiri haa toowi aɗa anndi ɗum darotaako kamɓe masuŋeɓe ɓe nganndi ɗum seɓɓete birik o fawotoo koye oyo birik ɗi nanngondira gooto fof nangtoto e goɗɗo o ni noon woni no nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jannginiri en hadisu o ene yaaji sen ndeyimo kanko tan omo wona khutba haalaaka noon ko heddi ko ɗum noon en jokkat e heymon jiyaaɓe Allah
أين من يشعر بآلام أهل هذا البلد هرتينوبه موسى الله إسوكا ميجي يمبي نديدو ليدي ngoni yimbe deedo dente ngoni enen haaldobe be so dente julbe dente baleebe dente fulbe goro fof wondo waawi hedde bandum goddo o horo tinondirobe non dido musallaji ngoni ayna man yash'uru bi humumihim wa ahzanihim horo tinowo sokamneji mabbe e sunoji mabbe ngoni wa khassatan mimman asbagha Allah ta'ala alayhim ni'ama ha tenti ebe Allah wanji e dow mum en nema gandal nema ngalu nema haqqillantagal be Allah hokki dum en ko nema haqqillantagal be kuutoro haqqillaji di be gadda teje mabbe de kuutoro den naftoro den be Allah hokki dum en ko ngalu gadda ngalu ngu kuutoro den be do Allah hokki dum en ko gandal gadda gandal ngal kuutoro den hay soko firtude khutba mum wata pula dum do foko hen je an sarde dum dokka dum yimbe wodbe goto fo naftoro dum do foko hen je wadde an kedda koy ƴettude connexion aji ala nelde jomum en ha daño neldiri dum do foko hen je ta ko de dum do fof goto fof wondo heedi be dendi goto fof wondo heedata so heedi don goto fof kadi andi place mum so heedi don cadele mbadata ayna man yash'uru bi shu'uri al-yatama hortinowo tinallaji al-yatimebe be ngoni to jeejotoda jiya jinnaado ma kanko o yeejo yiyani jinnaado makko tinalla mo tinata e bernde makko o tinana mo dum ganda odo wonko tini yewa bangi mo bawda wallirdemo wala aramili fiddube njooba wala aramili walla diwbe horo tinanobe be alhaaliji mabbe di ngoni an ayeji ma ayi jom suduma ayeji ma an ayi jom galle ma kanko yeejo ala moyi so wana jegna ala ko ni caggal makko ana yewi fawruma sak maro nan ton kanko ala ko woni ton o woni koy miijaade no dañiri ko wadi ton ada andi o won tinalla mo jogi hol tinanobe be dido tinallaji wal masakini walla miskinebe hol tinanobe miskinebe be tinallaji mum en wan nazihina ko nefobe burniide wadde ko boni sabu yidde heddade ko Allah yamirno dum en yongon tinana odo de o wondi ko ala kono mo burni wadde gede de ganduda ko kadado wadde ballamo hade aduna hebde mo haa o yettoyo e den gede horo tinanobe beedo di tinallaji ngoni ayna man yash'uru bi su'uri ashabil humum horo tinobe tinallaji joomiraabe sokamneji wal ahzani joomiraabe sunoji wal mu'sirina joomiraabe rankere basal en horo tinanobe be ngoni ayna man yahmilu hammal muslimin horo rontorobe sokammeji julbe ngoni to khutbato aljuma wonno ko fi hadal baladi e ndido leydi kono enen kam ko fi hadal mujtama'i e ngodo rendo haqqan la tunza'u ar-rahmatu illa min shaqiyyin ko gonga yurmende do fetaake so wona e malkisaado yo Allah dandu ene do fanede yurmende e belde men يا عباد الله أذكر نفسي وإياكم بقوله صلى الله عليه وسلم مسفتنا هورم يا درو هورم مي حالنا أون مسفتنا أون كونغول نلادو مو جامي كيسال وني أو وينو من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة
ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه وينو kala joldi nanɗo gonɗinɗo Allah sokamma mo wonduno e sokammeje aduna kankone ma Allah yolɗinanmo ma Allah ittanmo suno e sunoji ñalawma darga aɗa andi kay kanko ɓuri dañde suno aduna wona duumiɗo sabu ma maayi goppa ɗum ɗo ko juuri ko fof so maayde ari ko jaho o woppe suno aduna suno laakara noon ala ɗo haadi an sa ittani neɗɗo suno aduna Allah ittantuma ko suno laakara ومن يسر على مؤسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة وي كلا نيونان دو باستو الله نيونانامو أدنا نيونانامو كدي الآخرة ودنيها هي ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة سندو سوري جولدو الله سورة مو أدنا سورة مو الآخرة تيدن غندي كو وني سورة الآخرة غور فوف انا عندي wonɗo waɗi ko ganduɗa so haalama jango so yimɓe ɓe dokkirama konngudi mum en mbiyama yo kalde makko hendu cine rewata e makko kono noon so Allah suurimo ha ɗum yaltani ñande hen ɗum ko hunde mawde ɗum noon neɗɗo ene dañira ɗum suurde julɗo ɗo e aduna jiida e wiyoɓe ene ndewi ndo neɗɗo ene ƴeewaɗo ayiba makko woni ene jaltina mbiyeɗa ko sa suurimo koko yaltuno ko mbaɗa feere wasa yaade hayso ko ojo bonɗo umme makko arema mbasa neldude goɗɗo momta kono an dewintoɗo mbetema dañi makko ko boni o an kam aɗa andi ñande o fergiti haɗum yettima nawatama ko ha jeere publia toon wallahu fi awni l abdi ma kana l abdu fi awni akhihi Allah ene walla maccuɗo mum ɗon ɗo maccuɗo mum wone wallude musidɗo mum julɗo habri hadis o ko imam muslim an abi hurairata radiyallahu anhu ɗum ɗo ko sabu njurum ko njurum Allah waɗiri ni waɗani en ngal ɗo geɗal warrahimu huwa alladi yastahiqu min allahi ta'ala arrahma ay jurmotoɗo ko on jojjiɗi e dañde yurmede to jomiraɗo udhakkiru nafsi wa iyyakum bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam mbeɗe siftina hooram haa jooni mbeɗe siftina on konngol nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗo wiya almuslimu akhul muslimi laa yazlimuhu wala yuslimuhu wa man kaana fi haajati akhihi kaana allahu fi haajatihi wa man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu كربة من كربات يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة نلعب صلى الله عليه وسلم وي المسلم أخو المسلم قول الله ko musidɗo gonɗinɗo Allah bandiko so woni musidɗo Allah gonɗinɗo Allah bandiko noon wadde la yazlimuhu neɗɗo toñata musidɗo mum wala yuslimuhu kadi o jebbilta musidɗo makko o nannata ɗum eɗo ene lorla ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته نلال صلى الله عليه وسلم وي كلا غوندو e haaju musidɗo mum Allah wonanamo kankone e haaju makko sa woni e haaju musidɗo ma Allah wonanma e haaju ma sa walli musidɗo ma Allah walluma ومن فرج عن مسلم كربة kala mo yoldi nani julɗo sokamme suno kankone Allah yoldi nanamo suno e sunoji ñalawma darga te eɗen gandi suno ñalawma darga ko bonɗo
o wi waman satara musliman satarahu llahu yawma alqiyama kala cuurɗo juulɗo Allah suura mo ñalawma darnga habri hadise o ko imam Bukhari an Abdillahi ibni Umar radiyallahu anhuma ɗum ɗon ko sabu yurmede Allah ko jurum ɗum ɗo dañirte warrahimu huwa alladi yastahiqu min allahi ta'ala arrahma jurmotoɗo ko on haandi e dañde jurum to jomiraɓe ya ayyuha nnas ya ayyuha al aghniya ya ayyuha tujjar ƴewniɗen ɗen ɗo ko dendagal neɗɗo e hey mon alluɓe e hey mon julankoɓe ɓe ngannduɗaa no mbelda ko noon jeeyrata haa tagore nde hannde ene lorli kamɓe tiiɗnooɓe ɗo ɓe e tiiɗnooɓe e maɓɓe ɓe fof waawɓe newnude mbaasi newnude ɓe ɗum woni fii kulli makani kamɓe ɓe ewnaaɓe e kala nokkuɗo ɓe ngoni foti ko wonɓe ɗo ɗo haalatee ɗo e ɗo joomum woni e aduna hee fof wa ala kullil mustawayaati e denndaangal kadi tolno joomum aan ko daasa coodirta aan coodataa ko par en gros aan ngaddataa ko par camion ŋaaji aan ngaddataa ko par conteneur uji aan jogiɗaa ko seeɗa jogiɗaa ko haa heewi jogiɗaa ko milliard uji jogiɗaa ko building ŋaaji wo min jamii shara'ihil mujtama'i denndaangal wiiruuji renndo ɗo juulatenoo ɗo wuro ɗo leydi ɗo jooni kam ko denndaangal aduna tawde koko yahata alaa fof ɗo heɗataake ɗum noon aan keɗiiɗo gooto e men fof ene haalde e haala he holko kaaldaten ko us'uru bi su'uri ahli haadal mujtama'i haadal baladi wonno jooni kam ko haadal mujtama'i tine e tinalla yimɓe ngoo renndo sen mbi yimɓe ngoo renndo noon hankadi ko tagore Allah nde tan kaalate wattaqullaha ta'ala fihim kule Allah e maɓɓe ƴeewtoɗe golle mon e nder maɓɓe wa raqibullaha ta'ala fihim tomboɗe jobdi Allah yoɓata on e maɓɓe no wayi fof kam fa ida lam tarhamuhum fala aqalla min an yaslamu min alsinatikum so tawi ala ko heddi so wona kam on jurmakiɓe on ballani ɓe hono ɓe ndonku kam hisde e ɗemɗe mon e juuɗe mon min alsinatikum wa aydikum joomiraaɓe doole en hoto kolluɓe doole joomiraaɓe ɗemɗe en hoto nguurtu e maɓɓe ɗemɗe ko wayno aybinooɓe annduɓe waɗooɓe hono ɗen geɗe poɗɗen wujaaka kam yo ɗaccide e nebam mum ni ceerno wallaaka yo ɗacce kañumne suuro ɗaccide e ganndal mum ɗum woni horoɓe ndonku kam hisde e ɗemɗe mon e juuɗe mon fa ahlu hadha albaladi yashkuna amrahum ila allahi ta'ala yimɓe leydi ndi yimɓe renndo ngo aduna o ene ngoyto alhaaliji mum en fewde joomiraaɗo tedduɗo towɗo o tawde noon ko toon ɓe ngulliti fa khaafullaha ta'ala fihim onon ne kule Allah e maɓɓe koy Allah ko jaabotoɗo duwaw tooñaaɓe allahumma ja'alir rahmata fi qulubina wala tanza'aha minna ya arhamar rahimin بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وبسنة نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم أوكو بكر أحمد جوب تنوادب أمين بيون كتكي جمون جارام يا الله جاب ان جبانه